Aliou Samba Lan 2020 ñande am neni magro wiyete aten gendi fulɓe li Abou Samba Demba Abdoul Baya woni Abou Samba woni matal ma ñande min natini wiyete aten gendi fulɓe lan 2020 min mbalani beele heɓe karmi wase ba Amadou Muntabama Amadou haɗata ɗawata bonnataji kala jangani wurduɓe kardaka he o pulo waɗi wallahi kulɗugu kewɗo ɗo e biya adunaji gari de ba jallage Samba gorko pulo ene waɗani en hirane gaari e bani bille ko eno e biyetiri golo en bani bille ko eno jamali ɗum keɓiɗi ɗo ba Amadou Muntabama nene beele heɓe karmi wase ñague ñaaje mo leddana ngir faɗuri jamde jamde Allah wala ba Amadou Abou Moussa komi Diaw Mar Sama mbimomina bisimilla maɗa yaten gendi nan albarka dokkal gaari e koli gomme e goño jamali ɗuke ɗuɗuɗi kene kecciri gallaɗi joni weyni koye haala weɓane e balle no jiɗi ɓe beele heɓe garni seydi Diallo bondema yewaka de Diallo Amadou Siley beele heɓe garni e wase ñague ñaaje mole tan wigiri paɗɗori jamde jamde Allah wala albarka dokkal gaari tati ɗo jiɗi ɓe mbawno bakkilida golonoɗan subhanahu wa taala ba belal yaya wonani ba Siley Muntabama albarka ɓeɗo wonɓe fulɓe ɓe bonnani ko yettade baɗo bakalide gollono lamɗo subhanahu wa taala ba Mama Samba yero bujel ɓe ƴettade men kala e sa no dicteɗo Mama Kelem e ba Oumar yero bujel no defeɗum ñande aten